ko neɗɗo waɗata ngam heɓa yaafeego to Joomiraawo nden ngam hisa daga hakke? To higo am, jooni en ngari dow ƴamol mangol ngam min e maaɗa har e koo moye nder duuniyaaru. En andi enen ɗum ɓe hakke. To ɗum nangi nanen to Allah ko haani ngaɗen ngam o yaafanoo en hakkeeji meɗen o jaɓa'en. A andi e woodi nyumooji feere-feere dow ko haani ngaɗen ngam keɓen yaafaneego hakke. Woɓɓe e nyuma wi'uki, ai kamɓe lanyol maɓɓe ngol cuɓaangol to Allah, ngam non o jaɓayɓe. Woɓɓe bo e ngi'a diina ka ɓe tokki wartirayɓe jaɓeteeɓe to Allah. Woɓɓe maa e ngi'a bono kuuɗe maɓɓe boɗɗe moytay hakkeeji maɓɓe har ɓe keɓa kisndam. Woɓɓe bo e kammi goɗɗo annabiijo koo moodibbo waɗanayɓe do'aare har Allah nana yaafooɓe. Ammaa deftere seniinde ekkitinaayi en non, nde wi'i ɗum heɓataa kisndam e ɗi'i laabi fuu. Walaa goɗɗo e duuniyaaru gaɗoowo ko wooɗi har Allah jaɓa hisnamo. To, enen ɓe hakke en kalkii won ɗon? Aa'a, en gettii Joomiraawo, o waɗanii en laawol hisuki. Enen en tampi, annabo'en maa mbaawataa hisnuki en. Ammaa ko en mbaawataa waɗango ko'e meeɗen nder yidde maako mawnde, sey o waɗani en ɗum. Deftere seniinde wi'i, ƴiiƴam Yeesu ɓiɗɗo maako e lootana en hakke fuu, kanko woni mo ɗum sakki ngam yaafaaki hakke meeɗen. To en mbi'ii Allah hakke ɗum gaɗuɗen, o yaafanto en hakke meeɗen, o loota en daga ko wooɗaa ɗum gaɗuɗen, ngam kanko o kebbinoowo alkawal e mo woodi aadilaaku. Ɗerewol Yahaya arandewol, suurawol arandewol, aayaare 12 e suurawol ɗiɗaɓol, aayaare 2. Ngam non, en ngi'ii laawol ngol Allah waɗi ngam enen ɓe hakke ngaren to maako, kangol woni hoolaaki Yeesu Almasiihu kisnoowo. Kanko woni cakkiri ngam hakke. Walaa wongol laawol sey kangol tan. Yeesu wi'i, min woni laawol, min woni goonga, min woni yonki. Walaa jahayɗo to nyaako mo dow sey to tokkiyam. Yahaya suurawol 14 aayaare 9. Allah liloyi ɓiɗɗo muɗum ngam o hisna duuniyaaru. Yeesu e humpita koo moye wara to muɗum. O wi'i o wanyataa koo moye garɗo. Ngam non, koo moye ganyuɗo hakke muɗum tuubi hoolii Almasiihu ɓiɗɗo Allah hisnamo no jaafeteeɗo. Koo ɗum moye, suka koo nyaako, koo diskuɗo, koo mo walana, koo janguɗo, koo mo jangaayi, koo kalluɗo, koo mo goonga, Yeesu e nodda koo moye. Hoolaaki Almasiihu boo, koo to neɗɗo jaɓii wiiki kanko ɗum ɓii Allah, naa lallee hoolake mo. Hoolaaki mo woni neɗɗo hokkamo hoore muɗum non no mo yamɗaa hokkirta hoore muɗum to jamɗitinoowo bawɗo yamɗitinki ɗum. En nanii belɗum nde Almasiihu naa no maayu uwaa tambo annabi Muusa e annabo'en horiiɓe. Kamɓe ɓe maayi e ɓe nder genaale maɓɓe har jooni. Ammaa Yeesu Almasiihu ummake e yonki. Emo ɗon e yonki, emo haade meeɗen. Non no o yamɗitiniri warɓe to maako ndenno, non o hisnirta ɓe hakke jooni to ɓe koolake mo. Emo ɗon e duuniyaaru ndu'u, nden emo ton dow to Allah, non no jayngol naange e ɗon to meeɗen har e dow ɗon ma. Emo bo waɗa do'aare koo ndeye ngam kooliiɓemo. Deftere seniinde wi'i, emo woodi bawɗe o hisna ɓaddotooɓe Allah laawol maako. Emo waawi hisnukiɓe ngam emo woodi yonki haa abada, nden emo toroo Allah ngam maɓɓe. Ibraniyanko'en suurawol 12 aayaare 25.
bote mayde maako ngam tokkuɓe mo, e do'aare maako ngam maɓɓe, naa ɗum hisnukiɓe daga hiite tan, har ɗum ɓattinayɓe haade Allah, ɗum waɗay ɓe ngarta aadili'en koo nde e ɓe njooɗii nder duuniyaaru ndu'u hallundu tawo. Higo am, emi waɗa do'aare ngam maaɗa naa seɗɗa, emi waɗa do'aare ngam ɗaɓɓitayɓe Allah fuu, ngam jaɓa dokkal maako, waato kisndam caahu laawol Almasiihu. Walaa keƴuɗo sooda kisndam, ammaa Allah hokkay enɗam caahu to ni en jaɓi en koolake mo.